minon goni do dunya in tousa do dum gari in tousa hande min goni e min do der kalas in tousa do to bilti en jangata lokkol lokkol waynaabe bilti en amin puddi jangere hande duubi tati ngala ke hande min gala ndiyam min teno amin una min torribe e min dara balle gomino mamin pofta bilten amin min jeba janjina nego no jodori janji sabode ngodi majala wobbe gala ko maroro wobbe ma ndiya woni wala en jidi janji ci bilten mu sanje on daro ndiyam sai to daro ko marori ko bo dara ndiyam kan majala du wadi min jeba janjere deede e kadima e wodi goddum proje e wasana min bundu kadimin anda ndu hebre ko no amma e min kammi torindu majala amin no gootu woni do do e fuska jande ko min jii do um bibbe waynaabe wanaabe jodoto waynaabe jodota ko kowa hande yidi janjina bim kula won sabiya abairi da dum e komi no hebe majala kulda dum hebno kantindu wonno dum njaram bilci en ko wa saydala bilci en mudum hankali konce hankali mum e deeti dilla duro ya nay mudum warta tawa e be jodi njanga falaw kasi wada e wodi hala kami wadaay dawe dudal bilci en be santiri in tousa bilten asirina jobe tato sappo e nayo fuuno worbe sappo e nayo no rewbe be fuuni e be potti min badi gari do in tousa gam ngari amin dama demma min durobe tawana min jodi min joda ci tan amma do fuunde ma to min goni to min durata de min jidi wad go lokkol de min bi cenan min gara do in tousa joni min jodo do gam min ceba min bada lokkol min dara min bada bundu min jodo min bada gari gam dama sinta barade woni lehdi amin nyande min ummi do min goni sinta barade min dure tane min jilo to tunda min jidi lokkol joni jilo to do watta lokkol sayto joda ke nanji wurira joda ke ko jey dum jaabi do in tousa andi jawkal dum joji marori do jawdi atta sinta barade wi ano e jangirde ko wada go tagulade sayladde minon mi jida sire sire wadanta gaynako gaynako ko sire wadi der ladde dum burani dum yaha der sire haabe jodo der haabe der peeli der do minon tan fuska bodabe tan kul min badi sire madu walana min majal der ladde min goni jawdi amin nay amin e der ladde be yamin e der ladde jaatiji amin e der ladde fi amin fu e der ladde e min nyedo ndiyam badaaci min godi majal amma dum burani min min jaha tolle ndiyam dam min jodo min jida jodago der sire